weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wuro ali guelela darila barka halwar jum ko on waktu yoni ha to legala darussalama to daru cheikh omarul fouti tala duɗal ceerno khalidou dioba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal leydi mauritanie umma islamique kala waasi jaggal diine manggal woni ceerno ɗa dukke mo ganduɗa wonno darde mum ko jangguinde deftere Allah teddunde kame sariya Allah tedduɗo cimtola ngol boña windere yaltini subaka hande o leydi sénégal jeeyama e leydi nayyi ɓiire nder afrique subsaharienne ɓurdi wawde neldude haalisa wonande ɗanni yankoɓe mum ɓurɓe wawde neldude haalisa e ndera leydi mumena to leydi mauritanie mouhammed cheikh al ghazwani jilluma ko hanki toon to gorgol kay hayɗi o holliti ko jillo faggudu hakkude ndiyam jarateɗama kame losmaji to yimɓeɓe ɓurata wawde hodde to leydi mali colonel asimi goyta artiri shekela kogal mayga e nder poste mum wonti hoore jagode leydi ndi caggal lebbi nayya ɗi o sellano o saaha o hepti cellal makko to leydi guine konakiri moussa dadis camara gonnoɗo hoorejo leydi ndi hanki darima e yesso tribunal o holliti président tribunal o wona karɗo cellal no fewi so tawi ñawore makko ne wawi dirtinede kabruji men manam en ha to côte d'ivoire Ghana Nigeria Soudan Tunisie Tchad ma en jaha to jolama jaberi kabruji men coftal ɓalli jaseten koye musidɗo men Oumar Dembel Diallo musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum lamlame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki samba jooma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki samba joom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malalo wune jaadinde balwala danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewji ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yalta ma ha laaɓa
fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e titira fini yalta ma ha laaɓa fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni fodde temedere fini yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labdu reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede e kala leydi tawa kadi ko bawɗi firtude dabruji e ɓeydude arsigaji ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen sagataɓe ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko labdu reedu malaɗo wune bawɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni nder ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal ɓen yiɗi waɗnede listihara ko temedde nayyi mbuɗo waɗirte wonande wonde Sénégal e dendagal e ɗel taari ɗum kala so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yiɗɓe noddude kalis waɗnede listihara mo jogui numéro weevo ko numéro orange money mbatta ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum e ñalawma hande omo tawe nder leydi Sénégal e nder ñalɗi ɗi kala o tawte koto wuuro men Galoya e nder galle Jula woɗɗani radio Galoya ngo kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy nder leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɗɓe heɓɓem to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilene mum kala to neɗɗo wawi wonde so Dakar so Tamba so Matam so Ziguinchor to mbawɗa wonde kala nder leydi he e to mbawɗa wonde caggal leydi kala so tawi on pamodiri omo wawi noddema leɗɗe ma o haalanma no kutortoɗa ɗum ha no hannirtini yetto juuɗe ma ha no hannirtini ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum kadi wonde oɗo saaha joni base makko tawteɗo to nokkode no golla ha no hannirtini ene tawe ɗon almudo makko miñi ko labdo reedu bawɗo golle ɗe ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 00 222 mbaɗa 32 62 04 99 walla mbaɗa 46 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dando ayoro mi dañi bela mi hirnana bela ayoro mi joftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela docteur Djiby Sy safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sy en andina dendagal bandiraɓe kala hande o mo tawe to wuuro witego Vélingara fulɓe noon woɗɗani leydi Gambie woɗɗani Guinée Bissau sara gendarmerie kesso taweteɗo nder wuuro witego Vélingara fulɓe kala jiɗɗo jokkodirde docteur Djiby Sy ari ha ɓattiti leydi Gambie leydi Guinée Bissau docteur Djiby Sy en andina dendagal bandiraɓe kala basma ko tawete tokkidira ha hande ne golla woni ɗon ko biyeteɗo sohna Aminata Sow so tawi noon ko leydi Mauritanie noksoɗo tawete ɗon ko musidɗo makko biyeteɗo Makka Bana docteur Djiby Sy ene safra ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde so piisa diabète tension hernie estomac ɗo jeddumigo keeceji musoje koyɗe musoje cimmiɗo ha hoore mum wahliti mo seyɗani memi gonduɗo e dabare donkude ɓesnude fode sa jokkodire docteur Djiby Sy ma heɓen ko laaɓi docteur Djiby Sy sa yiɗi jokkodirde tongoɗe makko leydi Sénégal mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 27 79 57 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp
mbatta ko tongode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djiby kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare jeegom bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde laarde natte mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba gattaten koye sunare umma islamique kala ne jogui sunare dendagal julɓe Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée e dendagal aduna kala ɗum ko jaltugol aduna kikiɗe kirɗo hanki o ceerno men ceerno ɗaha dukke mo ganduɗa ñimno koto Mauritanie Nouakchott taw kadi wonno darde mum e himmi mum kala ko jangguinde defteral teddunde e wajade yimɓeɓe faade moƴƴere kono ne kadi kanko ceerno ɗaha jangguinowo sariya ngana mo ganduɗa mo serani e wajade yimɓeɓe moƴƴo labtuɗo gandal jankiniɗo teni kadi nunɗuɗo pewɗo no fewi kon yalti hanki aduna kikiɗo to Dakar lamorgo leydi Sénégal hande o oɗo ñalawma mo gonden woni talata o wira toon to Nouakchott taw kadi ganduɗa o wasino ko so tawi woni o yalti aduna ko yo wire ɗum jeeyi sababu noon délégation ngaji kala giwi yogay nokkuji gam tawtorede e mbadi yawdi no fewi kanko ceerno ɗaha dukke ko julɗo kulɗo Allah mo ganduɗa janoɗo to Guénale guila nden tan ƴetti yenade mum ko ɗo hen somi yalti aduna mbire kam ɗo e kala saaha wonande jahowo ene yurni to nokku muɗuma dendagal ɓeskuma ko kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe feddeblo sukkaɓe Afrique e gardugol ceerno Habou Diallo e nelde duwawa dendagal ɓeskuma ko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ma en ketto seeɗa e konnguli makko kanko on gonnoɗo ceerno ɗaha dukke yimɓe waliyaɓe Allah khamis wa ha joyi o ko annahu aana adu wallahi iblis ko walli gaño Allah iblis o qala ba'du ala hasidu la yanalu fil majalis illa nadamata hasidu heɓata so jonɗe joɗima sowona nimsa wala yanalu endal malaikati illa la'natan wa bughdan o heɓata to malaikaji sowona kuddi e tikkanede wala yanalu fil khalwati o heɓata so yeewi illa jaza'an wa ghamman sowona ɗenƴere e sunnu wala yanalu fil إلا حسنا واحتراقا وهبتا فلا خرس ونا سن يسمد جينغول ولا ينال من الله إلا بودا ومقتا وهبتا الله سونا ودينه دي أنيد إدن مولي الله دوني هاسي يا الله داندي أنا هاسي داغا اللهم آمين يا رب العالمين ɗo hen wa haalata ɗo ko sifa gurdam haaside caggal nde kettiɗen mbiya kay yo Allah dandu men e bone haasi dagala musidɗo tedduɗo jangguinowo qur'anil karim ngana joɗɗo almudagal darjinɗo almudagal mo ganduɗa joɗɗo almuɓe joɗaɗo taw kadi ko yimɓe ɓe o hoddi no jangguinirta defteral teddude woni qur'anil karim ceerno Khalidou Dioba mo ganduɗa duɗal muma wiyete ko daara Cheikh Omarul Foutiyou Tall ɗo legal Darussalam woni ɗon ɗo jumɗo kam yalti aduna jamma hanki o taw kadi ko musidɗo jayde weltare TV joguiɗo hen darde tinde no fewi kam e wasiyaji mum e kala saaha faade jayne nde faade kadi e musidɗo mum Sar Abdullaahi Saar ko on woni jaltuɗo aduna jamma hanki o wira takkusana hande o ɗon ɗo joom jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala kono ne kadi ha tente jinnaɗo makko woni Adama Sambu Dioba heɗe nelda duwaw dendagal musidɓe makko ha tenti noon ceerno Alassane Sy gorko mo walalde mo ganduɗa tawite ɗon ɗo jooma taw kadi ko musidɗo makko e kattude kabruji men ha joni ɗemgal pulaar to leydi Sénégal baroɗe teddungal yanoɓe jaade araraye mo gendi leydi Sénégal toon to duha lamorgo leydi Qatar caggal nde ɓe poola taw fooliɓe ko Angleterre ko nden wonde ɓe joƴƴina hande o subaka sanga 6 heures ɓe ƴetti laana mabɓe ndiwa laabi ɗiɗi gam iwde toon to duha yaɓande lamorgo leydi Sénégal aɓe piɓa jaɓɓede jaɓɓungal payodingal ɗo ɗo kaleten toon to bowal laɗede woyi ngal Paul Sidar Senghor
ko ɗon laana maɓɓe jippoto ɗum ko caggal hanki nde hollira ko toon to bawal laddi woje ngal jasɓe jippotono e subaka hande onon ɗum watta toon to bawal laddi woje ngal Paul Sidar Senghor kan laana ndiwa onon jolni ko ɓen on équipe nationale kame seeɗa yaadi mumen dikka jolni ko supporter uji ɗin yadduɓe kadi e délégation mawɗo no feewi kanko mawɗo leydi ndi Sénégal mawo bismoɓe galle lamorgo to ko hiiri ko kala ngam yewtide mabɓe ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala hande o ɗo de kalaten ne tawe toon to bowal laɗi diwoje ngal yof ngam jaɓɓade baroɗe teddungal yanoɓe ngam ndiɗo hen ko ɓeeri wonde e fettude toon to Qatar ma on kettoy ɗum e kabruji mon musidɗo mon Oumar Dembel Diallo hoorejo jagode leydi Sénégal Amadou Bane Tidja ñande jeeɗiɗi jeetati to Paris lamorgo leydi France ngam tawtorede jonde conseil entre gouvernemental hakkunde gouvernement makko kame gouvernement mo leydi France ngam kuccam golle dendade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi toɓɓe ɗiɗi ne padimo toon ko wayno ɓen yiɗɓe seppude ngam wiide fodde neɗɗo e nder leydi Sénégal ene yatiri caggal no feewi tuma nde jayndiyanke biyeteɗo Pape Alé Niang Diagga ko wona ɗum ko kadi yaadiɓe APR kañumen ene piiɓi ɗoftodirde e makko ngam yaadude e makko yoga e gueɗe ɗanniyankoɓe leydi Sénégal ko jambareɓe ɓamtuɓe faggudu leydi Sénégal ƴellitɓe gueɗe kewɗe nder leydi ndi cimtol jaltugol subaka hande o taw yaltini ɗum ko banque mondial ɓe kolliti Sénégal woni leydi nayyi e nder Afrique subsaharienne ngam wawde neldude haalis kene tolno e ujunere milliard temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom million woni ko ɓe neldi e nder leydi mabɓe woni leydi gardi yeeso ko Nigéria rewi hen ko Égypte ko Sénégal watti leydi nayyi hande o ɓurdi wawde neldude haalisaji jondi kono ɗin kaalisaji ɓuuri neldede tigui rigui ko e nder région ngaji tati ko wayno région de Dakar Diourbel ko noonne kadi Louga ɗum woni ko ɓuuri neldede cimtol ngol ɓe jaltini subaka hande o joni keddoɗen koye Sénégal gartaten koye sarɗiyanke Amin Ndiaye mo ganduɗa piinoɗo hello firti kadi fiya pettale reedu ha wattidi toon to hôpital principal de Dakar subaka hande o walla mbiyen hanki o wonande dik yeehi toon ngam loskoyde mo ɓe mbawi yewtidde makko no gueɗe ɗe kala jaaruno wo holliti omo jogui preuve omo jogui vidéo ngaji ɗi kala kono kadi wonande hujjiyanke makko maître Babacar Cissé hanki joƴƴini plainte faade ɓen sarɗi yankoɓe ɗiɗo waɗɓe ngal ɗon baɗal cofngal kono kadi doganko on kanko hujjiyanke makko holliti so tawi tan o wasi ɓiɗɗo gonɗo e nder reedu makko ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo kam yo gandu gueɗe mumen catti no feewi to Sénégal keddotoɗen ha joni koto Sénégal keddanajo koto Sénégal wonande caggal nde hoorejo leydi ndi holliti ma ustu cogguji leydi ndi ko faade banggue ciment ustima ɗum ko hande fuɗɗotto tonne ciment ustima hen temedɗiɗi tonne jamde ko nonne kadi caggal nde tonne ciment yeyeteno ujunnaje 14 pawɗe temedde ɗiɗi mbuuɗe temedde ɗiɗi guittama heddi tan ko ujunnaje 12 ko watte banggue jamɗe kañumne yeyeteno ko ujunnaje 13 pawɗe temedde ɗiɗi ɗen temedde ɗiɗi ittama heddi tan ko ujunnaje 13 mbuuɗe ɗum woni ko usta o saaha mo gonɗen subaka hande o sembe police ɓeydama no feewi ene hurli galle Serigne Moustapha Sy mo al Moustarchidine ko wi noon ko Mourchid TV Mourchid FM ɓen kolliti ɗum taw kadi ko blende otoji mabɓe kono andaka holko jeeyi sababu wonande yaadeɓe toon ma en gartoy oɗon kabaru sen keeɓi ko ɓuuri hen yawde hanki o rewɓe hewɓe moɓodiri to place de souvenir ngam hollirde mette mumen lebte baɗeteɗe rewɓe guilay piile ha e viol ha e wargoji yidde mabɓe ko yo kuule cattuɗe pawe hen kono kadi kamɓe kala jagorɗo wonande rewɓe kono ne kadi pelle rewɓe kewɗe dariɗe hanki tawtorama ndeɗon jonde kono ɓuuri feñje nden jonde kala ko suka debbo biyeteɗo Adji Saar mo ganduɗa ene feeñi hen no feewi ne arde Gabriel Kane ngam kañumen e nottade wonde kanko Adji Saar ko balanoɗo viol taw wannomo viol ko gardiɗo landa Pastef ɗo hande ñalawma o ɗo ɓe kuccodiri kamɓe ɗiɗo e yeeso doyen juge woni kanko Ousmane Sonko tuumaɗo e kanko Adji Saar tumɗo hande sanga 11h ko nden wonno wonande pottital ngal ɓe jogori waddude tenggu rengo
e yeeso jiso kamɓe ɗiɗi ɓe jooɗo ko an takki o ko an woni takkaɗo kaali goto e mon kala yo haaruno hunde yaruno jiso ne heeɗiɓe ɗum woni ken keɓani hen taw ko laaɓi nde tawno kabaruji ɗi garditi jonde mabɓe nde seeɗa no fotiri kala ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde Papa Alenia jaydiyanke biyaɗo teb beddade toon to Sébikotane wonande ñande aljuma paaɗo ko nden wo darato e yeeso doyen juge ngam hettedemo ɗon ñalawma janggo yoga e jaydiyankoɓe hono makko en ɗo jiiɗi moɓodirde ngam hollirde metti mumen e nanggal makko to suudu sarɗiyeyi no leydi Sénégal hande sarɗiyankoɓe leydi ndi ne jokki bismade jaɓɓade wonande ɗen jagorɗe moni kala ene arane ɓeta golle mum kadi ne ɓetane golle mum ne haala kuccama golle mum e hitande fande ko nden Farba Ngom yaltini audio wonande Barthélémy Dias ko haalno wonande hoorejo leydi Sénégal Macky Sall yara tan koye mandat goto ne jogui droit wadde mandat goɗɗo on audio noon o fawi ɗum yimini kala heeɗi caggal wattidi koye haalullaji ɗi gassata hakkude mabɓe jamma e ñalawma kala keddoren ha joni koto Sénégal jeheten ko ton to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garanɗen to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdullaahi Saar salmitama e denndaangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor ceero men ceero Amadou Tidiani Alpha Mamadou Siley o wi omo nelda duwaw denndaangal ummatul islam e denndaangal ɓesgu ceernoɗa ha dukke sunare nde o wi ko ono fondindi so en garti ɗo e kabruji meɗen jehen to e département Oussouye kamɓe de ɓe mawnito ñalawma ndema e ñalawma éleveur ko fewte batte gaynaka e awo ɓe kolliti kamɓe de eɓe jiiɗi umarade kopparede umarade e laamu hono finance ko ɓuuri yawde e yaccade pour ɓe mbawa wawde remde ɓe mbawa kadi affaire gaynaka e awo ɗum noon eɓe padi ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade cunki sille eɗen gandi ñalawma tataɓijo e lewru décembre kamɓe ɗen ɓe mawniti toon affaire handicapé en keeɓi ballal umarade e mairie Jemberen fodde million ngaji 3 ɗum noon hitande fof eɓe keɓatno meeɗani yettade juuɗe mabɓe ɓe mbi ko ngol ɗo yetti juuɗe mabɓe ɗum noon hitande fof mairie ndi yaltina fewde mabɓe ɗum noon reɓanno tan ko bala uuri hikka no ɓe kolliti kamɓe handicapé en ɓe keeɓi ɓe beltima so tawi en ummima ɗon eɗen gandi coggi sil kamɓe kadi ɓe gullitima ɓe mbi maayo ngo ina wayno nana ƴera ina naata e galleji ina hepta galleji leydi mabɓe ndi fof joni natte e maayo ɗum noon yo laamu ngol waw darnade ɓe hanganade ɓe ngoɗo maayo kamɓe de eɓe goni e ɗiɗo kulhuli Weltare TV musidmon Ahmadi Sa keɓe gorko mboto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yallah koye walde jaam. Amadou Ishaqa Kebe sen jeewi to Ziguinchor paɗen koto Nouakchott hande o heewi hoɓɓe iwɓe kala banggueji ngam nottade wonande wirwinde ceernoɗa ha dukke mo ganduɗa yalti aduna kikiɗe hanki o to Dakar wira hande o ɗo Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie julɗo kuɗal gando joɗɗo gandal moƴƴuɗo gandal jangguinowo kadi jangguinanoɗo sariya Allah o ha ɓuuri hen tentude kadi kala lewru korka joɗɗo tafsir belɗo ko tafsir tan ganduɗa kaalo basitoɗo moƴƴere taw kadi kaɗo yimɓe bonande kewɗo jaam jiɗɗo jaam tene kadi basitoɗo jaam jaaduɗo e jamanu kono woni jaltuɗo aduna kikiɗe hanki o to Dakar wira hande o ɗo Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgumo kala ha tenti e sohna Aissata Dukke ɗo Nouakchott ɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani hanki jillu makko toon to état mo gorgol woni kay hayɗi wo jaɓɓama toon jaɓɓugal paayodingal no feewi ko jillu faggudu gam ƴellidde yoga e gueɗe ngakkuɗe e nder diwan ɗum ko caggal nde wo hetti ɓen bandiraɓe haalɓe kala o waɗi discours makko kono kadi wo fawi tuufere gam mahademo wonande logement kene tolno e ujunere temedde jeenayi e capanɗe tati e ɗiɗi logement e nder 10 état kono kadi gam faabade wonande ɓen joguiɓe caɗele ha tenti ko wayno koɗorɗe saabu eɗen gandi hikka o kay hayde jeyama e nokkuji tuɗɗi ndiyam ha no galleji kewɗi nanni hen ndiyam kene tolno e 16 milliard koppareji uguiya kiiɗe ɗe taw kadi rewna koye juuɗe catal bitegal tajour lebbi jeeɗiɗi ha fayenma
lebbi sappo e jeegom ɗo ene gasama gueɗe ɗe kala mbaw parde hena ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi ndi o yeehi ha ton to fumigileyti ngam fawoyde toon hayre ko fate banggue ndiyam ngarɗuɗam kellam mbawɗam rokkude guure kewɗe ndiyam ngam teskede woni guure ne jogui caɗele diƴƴe ɗen diƴƴe kadi ko diƴƴe kewɗe no fewi so tawi jara ko fawi toon ko foof qimama kalisaji ma wonoy 26 milliard e koppareji uggiya kiɗɗe ɗe to leydi Mauritanie keddana joni gouvernement Mauritanie kame gouvernement Mauritanie e États-Unis de Amérique ne mbaddi kaldigal taw ɗowi ngal kaldigal ko jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie ne wonde sukolaɗo kuɓal sukolaɗo kuɓal États-Unis ɗaɓe woni Jeffrey bayta hakkude makko e jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde oɗo saaha mo gonen Amérique ne ƴama ko fate banggue kuɓɓam leydi Mauritanie ngal woni kaldigal ngal ɓe kaldata to banggue jokkodiral hakkude cate énergie ɗe leyɗele ɗiɗi ɗe Mauritanie kame Amérique adrara gouvernement Mauritanie yaltini kene tolno e temedde 3 tonnes taw ko nguura ɗum noon fecca koye ujunnaje 3 e temedde 6 e capanɗe 5 e 5 famille hato jinɓe heena ɓe ngala ko ñaami taw ɗowi ɗum ko cetal ta jour ngam feccede ɗen gueɗe wallidde ɓen yimɓe ha mbawa wurde taw kadi financement o yalti koye banque islamique de développement ha ɓuura wawde wallude yogay gueɗe e nder leydi Mauritanie to Nouadhibou awoɓe awo ganni hanki moɓodiri ngam ɓerade mawɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani nde wawata ummade jonde yurnito caɗele awo taw ko awo hanki ngo toon to Nouadhibou caggal oɗo jagorɗo guila ari darniɓe tan koye jeygue manggue no fewi ko ñalawma ɓawo janggo walla janggo woni ɓe punno fuɗɗitade awo mabɓe kono yataw jogorani wontoyde 15 nduɗo lewru décembre ɗum woni caɗele ɗe ɓe kalata ha hande nandiral wodani hakkude mabɓe e oɗon jagorɗo Al Akhbar ɓe kolliri jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu hanki tawama to hanki tawama uddidde ñiɓirde mawde no fewi toon to legal bitegal arfata ɗum noon ko nokku ngarɗuɗo ganduɗa jogori wonde ɗon ko général taw ganduɗa won jogori ɗon ko unité mawɗo no fewi taw kadi on unité ko unité spécial état majeur nden kay kisal ɓeydude ɗum e nder arfat ha tenti e nder wuuro Nouakchott kala to leydi Mauritanie gonnoɗo horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz hanki tawtorama batu réunion parti Rabat barɗo toon to ñiɓirde muɗum ene wonde halifaɓe towɓe tawtoraɓe ha tenti kadi ɗowoɓe kaɗon landa wo holliti ɓoyata ma won jilluji makko yogay nokkuji nder leydi Mauritanie ngam ummanade politique état ji kewɗi wallidde parti Rabat ha ɓuura wawde ummade e jonde muɗuma to leydi Mauritanie le autorité mauritanienne ene jiiɗi ɓeydude nden kay kisal tribunauji mum ha tenti noon to banggue cuuɗi ñawoje ɗi hinde judiciaire ɗum koye nder état mo bassin oriental on finance noon yalti koye agence finance de développement mo leydi France kene tolno e million ngaji 7 koppareje euro woni ko laamu leydi France yaltini ngam wallidde laamu leydi Mauritanie ha ɓuura ƴellidde mbadi nokkuji ñayirɗi leyɗele muma jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu holliti e nder ɗe balɗiɗi hanke hande kala to ɓooli kewɗi jippima toon to bassin oriental to hawdila sharqi kene tolno e 20 mm de 8 mm 7 mm woni ko jippi toon ambassadre leydi Turquie tawiteɗo to Nouakchott yuɓɓini ñalawma hanke o ñalawma kafe gowɗo yuɓɓinede kala hitande on so ñalawma arti leydi Turquie ne yuɓɓina kala ñalawma kafe ɗum jeeyama e ñalɗi julɗeli mabɓe so ari ko ñalawma mawɗo ɗum ɓe ɓami yuɓɓinde ɗum gila tan 16 ñiwire woni siècle ha yettiɗo ɗo gonɗen ɗum ko guilay laamu sultan Othman Souleymana guilay nden ha hande kala hitande arde aɓe mawnina ñalɗi kafe taw koye nder leydi mabɓe kala on ñalawma noon o mawnini ɗum ɗon ɗo laamorgo leydi Mauritanie ɗo sen wi to leydi Mauritanie paren ko to leydi Mali colonel Assimi Goïta caggal ñande 25 lewru novembre manduɗo nde o dañino joɗoɗade e sokela kogala mayiga mo ganduɗa lebbi 4 wonani e poste mum
caggal nde dañi ñaw biyeteɗo AVC safroyi ha selli arti ɓe dañino joɗodade kono oɗo saaha mo gonɗen way yamiri on yo arte poste mum ne gasa on hefti poste muɗum oɗo saaha wonti civil ɗo wonno arti e ɗowtude hooreje jagorde mum ɗum ko caggal nde lomtimo colonel Abdullaahi Mayga kañumne faati ha hande ɗo wonnoɗo to leydi Mali keddotoɗen ɓesguji malinaɓe hewɓe ne goya wonande carte d'identité hebde ɗum oɗo saaha mo gonen woni hunde sattude e nder leydi Mali kala e mabɓe jaaɗoto commissariat foti ko police walla gendarmerie wiyete ngaro carte d'identité koko ngakki e nder leydi ndi kala kono kadi hewɓe hen ɗannotoɓe nder leydi ndi ba Abdourahmane kewɗo yaade to banggue mofti o holliti e kala ñalawma so tawi o ƴetti oto omo ɗanno e nder leydi ndi omo yoɓa temedde 4 ha ujunere mbuɗo kala poste police ngo garɗa wada ko ɗaccuɗa ɗon sa ala carte d'identité tene carte d'identité ji mabɓe kala gasi beele keɓa carte d'identité ko caɗele mawɗe no fewi to Joliba TV oɗo sa arti e sen mum ɗum ko caggal nde satellite mabɓe yowa ɗum ko caggal jagorɗo hoore jagode parenterim Abdullaahi Mayga tuma nde wanno jillu muɗum toon to New York gam tawtorede jonde fedde gotago windere to New York nde ɓe garti nde on jayinde dañi ñingde won e konguɗi ɗin konguɗi jeyno sababu guila 18 novembre wonande on seena o yowa o arti hande o e mbaadi makko finoɓe to kolongo ne tawe kene tolno 57 wuro ɗanorto ko guitel gotel ɗon ɗoɓe gone coñala ɓe coñi gawrine natte kono ɓe kuuli e kala saaha weyngone irɗi no fewi wonande worɓe joguitiɓe armeji ñaaƴoɓe kala saaha e takko guure mabɓe tene ɓe koltis kala saaha janguji ne mbaɗa toon yiddeɓe ko laamu ngu nde ɓeydantaɓe nden ka e kissala to ba fulaɓe wuro wiyetego ma hinna ko debbo goto mo duuɓi 56 waasi fittande mum jeeyi sababu wasdemo fittanma ko juuɗe makko koko leppuno o yeehi o memoyi consulateur o masimo ko ɗon tan wo jaɗɗi wo yoori deke o wasori hen fittande makko teni ko cowiɗo mo acci ɓiɓɓe joyo jayde weltare TV ne wasiyo nden to ɗe yaltude tarodde juuɗe mon leppi memon contact yidde ñifde lampa walla huɓɓude lampa walla memde frigo oɗen gandi ko kuura woni hen kala nde kuura memma nangata ko ɓernde ma somi ɓernde ma ɗum woni cardiaque ɓernde ma dara ɗon e ɗona ndewa ɗon jaltora aduno lawol gotola to leydi Mali keddotoɗen militant malien woni militant malien biyeteɗo Mamadi Darame ɓurɗo andede yogay nokkuji ha tenti to banggue société civile ɓurɗo daranade ha tenti to banggue étudiant ji kam woni guila tan 2 décembre ha ɗo hen o yiya ko anda kala ɗo woni hewɓe noon oɗo sahane ƴeewa holto foti hettude dawno ɗeɗo balɗe o wonno ko yidde moɓodirde étudiant ji kewɗi gam wullitade jangde leydi Mali kono haɗo ɗo gonɗen andaka holɗo naati ɓattiɓe mo ɓe ganda hol biftiɓe mo bis compagnie bani transport giwnoɗo Dakar ne fayi Bamako kam woni yana sara wuro wiyetego didini hakkude mum e kolo kani neɗɗo goto militaire fella hen kure tati caggal nde biso dari kala ko ɓe joguino ɓafta ha laaɓi nawa sengiwi to leydi Mali koto Guinée paɗen Guinée Conakry Moussa Dadis Camara bannoɗo kudeta 2008-2009 kam hanki dari e yeeso tribunal ngal disini to Conakry e yeeso ñawowomo o ko nden ɓe kuccodiri woni yeeso ñawo Ibrahima Sori Tunkara caggal nden wo darima e yeeso tribunal ngal no suuti konguɗi makko o ronki ko hay haalde heddi ko dande makko e konguɗi makko kala ne cinña nden won holliti président tribunal o wona karɗo cellal no fewi so tawi on ne wawi dirtinandemo ha diwa o saaha o wiyata ɗo e yontere ɗo e jontiɗiɗi saabu o wona Allah o anda so mawo sellu ɗo e nden wo ñaagui ko yo dirtine on jaɓaninimo ɗuma ene dirtine kono hujjiyanke Tumba Jakite holliti ala kala preuve bawɗo hollirede wonande Moussa Dadis Camara sellani caggal ɗo dari ɗon wawi haalde fonno tan ko haalde siftinde on Moussa Dadis Camara e yaadi mum kala ɓe tumra ko fitinaji bannoɗi 28 septembre 2009 to boowal bitegal stade 28 septembre ha ganduɗa kene tolno e 150 neɗɗo mbasi toon fittan rewɓe hewɓe mbaɗa viol ɓalli kewɗi gubba ha hande jinnaɓe men jiyali
hewɓe piya petta woni hen tihña tawa ɗum ko koninkoɓe leydi ndi sen giwi to leydi Guinée Conakry koto Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara hanki o yuɓɓini jonde ko fate banggue EMOA sanani EMOA kañum woni joguiɓe koppareje franc CFA ñameteɗe ɗen leyɗele jeeyaɗe EMOA ko ɗen woni hanki waɗɓe batu mumena to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire tawtorede leyɗele ñamoje franc CFA Mohamed Bazouma woni hoorejo leydi Niger kam toɗɗa woni gardiɗo EMOA oɗo saaha mo goni ɗum ko jonde mabɓe hanki wattude some nogas e tati jonde to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire to Ghana caɗele faggudu jeeyi sababu jagorɗo biteɗo offri auto o yamri 2023 kala autoroute péage taweteɗe nder leydi ndi goppanoɗo e jabdi mum koko artata beele faggudu leydi ndi ɓuura wawde ƴellittade to Nigéria ñiɓirde CEDEAO ɓoyata ma he ballal mangal no feewi ngal ballal iwata koye laamu leydi Sine ngam yidde mahatanade wonande CEDEAO ñiɓirde mum yaltini ɗin konguɗi ko gardiɗo délégué gardiɗo commission woni président commission Oumar Aliou Touré taw ko gambinajo woni président commission ko fate banggue CEDEAO toɗɗaɗo jonde mabɓe yawtunde on ko gambinajo ko on rewi Oumar Sissoko Embal gonɗo hande hoorejo leyɗele CEDEAO to Soudan ko nandiral daña hanki kawnigal ɗum ko balɗe e bandum kaldigal hakkude société civile kami militaire en laamiɓe leydi ndi beele politique leydi ndi moƴƴa ngal nandiral hanki ngal heɓama to galle lamorgo to Khartoum ɗum waɗi ko yeeso loni kamene wondi e sete timmuɗo mo Union africaine ngam noon hoorejo jagode leydi ndi ko civil kono kadi ɗo tan e duuɓi ɗiɗi nde mintereɓe ɗaccata laamu ngu ɓe dutto e sumgoji beele laamu ngu arta e juuɗe civil en to Tunisie stock mofto médicament ji leydi ndi taw ko pharmacie ji privé gasi ha laaɓi ɗo e balɗe tati a yiyata hay foɗɗere wotere wi syndicat ji mabɓe ɓe erima laamu ngu nde wawata ƴewtade ɗeɗo henna gueɗe Tunisie ɗo fayiɗo fewani to leydi Tchad manifestation ngaji bonɗi bannoɗi toon 20 octobre e nder ndeɗo henna hittande ha kene tolno e pittali kewɗi keddi hen kene tolno e temedɗiɗo e capanɗe jeegomo e ɗiɗo ceppunoɗo ha nanga ñawore mabɓe yani hanki hakkude duuɓi ɗiɗi e duuɓi tati aɓe tawe to kaso biteɗo Cronteri ene tawe Crotero ne tawe kene wona temedde jeegom kilométre hakkude mum e N'Djamena ko toon woni ɗoɓe bedda joolam jaɓeri to Ukraine woni koye niɓɓere mawde no feewi kef ɗum ko caggal nde Russie holliri e kala saha ma tolnir misilaji mum bonɗi ɗi plastique ha wawa bonnude nokkuji jarduɗe ndiyama kame kuɓɓirɗi kala hande larde télé walla yarde ndiyam walla huɓɓude lampa wonanani hunde wemde no feewi wonande finoɓe to kef e ko tari ɗum kala subaka hande o kala région taweteɗe nder leydi Ukraine ɓuuren hewde lampaji mum burlinama kuɓɓam ala ni won e jarama ɗum noon waɗi ɗum ko koninkoɓe leydi Russie aynotoɓe misilaji men gila e goɗɗugola sen giwi toon paɗen koto Qatar Émirat nonne kadi mo Qatar Émirat mo Émirata woni Émirat Arab Unis horejo leydi mum Mohammed Ben Zayed gila tan embargo baɗanoɗo e Qatar wonno ko janvier 2021 itta koye ngal makko daraki toon kono hanki o waɗi jillu makko jaɓɓimama mo toon nanɗo makko ngam moƴƴinde cehilagal e jokkodiral hakkude Qatar kame Émirat Arab Unis to Iran seppoji mawɗi goni toon kame hofgo juuɗe balɗe tati ko hanki fuɗɗi hande e janggo ɗum noon magasin uji kewɗi kame jeereji guddi ha tentito Kurdistan ngam oɗo saha ñalawma hande o laamu ngu hollitino ma ñaaw sukaɓe hewɓe taw ganduɗa ko ɓen seppunoɓe walla ni tuumaɓe wargo para militaire goto ɗum jeyno sababu hofgo mabɓe juuɗe kono kadi nden ñawore yani subaka hande o ɓen sukaɓe joyo ɓe taƴanama kaddi gurdam e kaso walla ni ɓe taƴanama koɓe wartateɓe hen 12 taƴanama ñawore junde e kaso ene lelo toon ko ɓuuri judde tawa jaltata to Qatar Samuel Eto'o Fisa mo ganduɗa kam woni président fédération football mo leydi Cameroun hanki holliri mette mum no feewi hande o neɗɗo ɓurɗo jayde e nder réseaux sociaux ko kanko jeeyi sababu ko caggal suka
algérien goto mo ganduɗa ko youtubeur nde huccite makko holliti ko jeeyi sababu wonande arbitre gambien gasama mbete kon yoɓɓe mo beele o rokka moɗon polon walla mbiyon elmi noon walla o elmina ni a algérie beele jahon coupe de monde ɗin konngudi noon metti no feewi samayil eto ha ñahle makko di noon ene nangue ene fooɗe toon to Qatar keddoɗen jaɓɓorɗen ko musidɗo men Oumar Dembel Diallo kabaruji garanɗi men guila hanki to leydi Qatar kame kippodireje hande ɗe Oumar Dembel Diallo. jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma bisimilla mon e kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalene kaw guilwindiriyankoyel ɗen ɗon potité 8e de finale jokkina ñalawma hankin hakkude kay équipe mbo Japon kañum tigui hutodirno équipe mbo Croatie ngal noon potal noon ngal waɗi kay ko gotel wiye kay ha toon to hojomaji dottade e goto heɓan kay polgo ko nden noon ɓe yi toon to faw fetta noon ko équipe mbo Croatie kañum tigui heeɓi passe muɗum faade kay toon to quart de finale e guel ɗon kawguel toon to leydi Qatar noon jemma hankin ɗen ɗon potide jokkino hakkude kay équipe mbo Brésil mbo Neymar Junior kañum tigui e yaadi muɗum jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay république mbo Corée du Sud ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Brésil mbo Neymar Junior e yaadi muɗum kañum tigui fooli kay équipe mbo république mbo Corée du Sud baluji nayyi wondude kay e baliyel gotel e ngal ɗon potal équipe mbo Brésil ne kay ɓe heeɓi passe mabɓe kay faade kay toon to quart de finale e ngel ɗon kawgue so tawi noon ko potital kay toon to quart de finale équipe mbo Brésil ɓe huccodirayta kay ko équipe mbo Croatie ɗum noon wonta kay ko ñande mawde fande no woɓɓe hen famirta kay ko ñande aljuma faada kay tawno hawra e jeenayyi lewru bowte ndu wonde ndu sanga wattuji 16 ɗi fawna e hojom wonande wattuji Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fawna e hojom ko hakkude kay équipe mbo Croatie kañum tigui jaɓɓoto équipe mbo Brésil toon to leydi Qatar noon heddoɗen ñalawma hande maɗen ɗon potide kay 8e de finale jokku kay sanga wattuji 16 ɗi fawna e hojom wonande wattuji Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fawna e hojom ko hakkude kay équipe mbo ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Maroc kippu kay heddani toon guendiji Afrique kañum tigui jaɓɓoto kay la roka mbo leydi Espagne so noon ha wattuji nogas yoni toon to dunde Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 19 ɗi fawna e hojom maɗen ɗon potité 8e de finale jokku kikiɗe hande toon to leydi Qatar hakkude kay kippu mbo Portugal mbo Cristiano Ronaldo e yiyaadi muɗum kañum tigui jaɓɓoto kay kippu mbo leydi Suisse musidɓe teddu wettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde blo sukaɓe Afrique ko ɗum ɗo tigui woni kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemngal pulaar toon to leydi Qatar ñalawma hande o. Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewiɗe ɗo ene kippodire payodine ɗo kalaten ko ɗo baroɗe teddungal ɗe gone jaɓɓede toon to bowaladde woje ngal Polsidar Senghor hoorejo leydi ndi ma jaɓɓoɓe ko ɓoyata ko toon to galle lamorgo to kabruji men coftal balli ko musidɗo men Oumar Dembel Diallo so tawi koto Ziguinchor ko musidɗo mon Amadou Isaga Keɓe ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.